gaceram 6 nanta ayan odo ka tirian hanga wala mun go lidi go mi fudal to na mi sukiral ga je yura anje lido La famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi do hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodan se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodan it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitati gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama ankam kanen anjim anduti to ko ɗengol gaddirɗa ɗo walla hol an abu ko jawirɗa kama an ɗo ko ɗengol adduma walla hol pos an ɗo hay goto ala ɗo en an jaar waɗu aɗa waɗa pos aɗɗani la ilaha illallah musidɓe ɗo ko woni ko nanɗoɗa musidɓe pos bam yiɗem cikkuma o gaccata qu'est-ce qui se passe sona abu ngartum to mum ɗani ok ya beno da mama gusen bora mala an men ɗo toma mbaɗɗani abu kad mam ɗoygole lieu de travail alors pourquoi de répéter de sana affaire non abu way yo liggéey so tawi ka joɗɗo anade haalna min rokkuma permission conseil jaha aloɗa ɗo sa firti arɗo yaro arɗa ɗum en forme anin alors heɗo ko kaltuma ko mbiyam ɗo wona place ɗoygol ok ɗo wona place ɗoygol anin ok hoto ɗum
parce que à chaque fois yimɓe garɗo naɗɗo taw anda naro e jalto t'es pas là pour ça ok c'est bien ya eh ya wala papa tumre Alami salaki kono mi wawaru kudema ko geno fodan se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani it go le chadele gardudi mum gurni maka fotani wima dole fina ta waitati gilli pidima to ke gilli kadi kirodana de Maria fili to diu Maria kafundu kanyi Maria mara weltimde wallahi weltima kasi ɗum woni mbiyami ko e kala e saaha somi yii mbeɗa welto nde tawno kala kono welna dewgal kala kono yonno debbo a wanni kam galle min ɗeɓɓiɗen ɗo keskol kono mbiɗa kala galle maɗa ko adi fof ko min adto uddide ɗum a artidi kam hannde oɗo galle mboɗo welti ha gandanɗa hoore ma somi haali mbeɗa wawi woyde saabu bojjingara e belamma ala ka wannani kam a suuɗi kam a yoni kam a fewndi kam kala ko jinmi jil subaka ha hiiri ko ɗum min kay mbeɗa andi so haqqi ari hakkude men koye am kono wona e ma an yimɓe lamu ɗum c'est tout à fait normal kanko mbaɗen mami aɗa jar ɗum par ce que o yejji wonde nde on ɗen no musnode ko an woni ɗum won bonannoɗo ina wawi yejjide ɗum fof on gueɗe ko neɗɗo waɗantuma e nder aduna mana ɗum o wawa ɗum yejjide enen kay ñaguiɗen Allah yo sukaɓe men mbaɗen min ni amin ya rabbi alamin kadi min ko kewi wiide ko tan kala ko mbaɗmi walla kala ko mbaɗanma min mbeɗa yawa mboɗo andi kala ko mbaɗanɗa kam aɗa yawa saabu min ma wona hannde ko hanki wonno mboɗo ñaago Allah noon sagu giɗo e sagu gañ yo Allah hokki sagu ma aduna e laakara hokkuma nema aduna e laakara tawno min sa nemima tan min pimi pari amin ko an tan an woni fof mbal kalta ɗum woni mbal wi tan ko amin par ce que ko mbaɗɗa ko weeɓani inchallah donc ɗum waɗi min ko mbiyatmi ko tan kalto gonmi hakkillam woni tan kay yidde wadde min souvent mbeɗa wi holko mbawimi wadde min hunde tan mi kadi e beelam tan an tan han waɗanma hunde wiyama par ce que haɗɗete darniɗa ham ɗo a waɗi fof haɗɗete darniɗa ham est ce que Allah e nelaɗo muɗum momo de wuɗino mere saka nder waadu e summacci min holno ponmi wadde joni holko ponmi wadde joni holno ponmi waɗirde Ahmad argay mawɗo so hunu ko leelani wor koyngal leel ko jam tan noddirmani Amadou mbiɗa an Amadou ko ni tan gaccirteɗa ɗam gurɗa ni no gurtuɗa Amadou ƴewto hoore ma ƴewtoɗa gonka ma ƴeewa tayinde ma ƴeewa giƴe en Amadou
no gila man ndesɗa waɗo debbo boy amadou giƴen fof jibini ko nodduɗoma tan mo notiɗa inde mum kono ala mo nodduɗa yo ar notoma inde ma amadou oɗo debbo gacce dabɓe ɓuri gacce juuɗe debbo pinowo ene wakki sakkos gila noddinani gila joggamo ngori ha mutalnaki nanay laabi ene wakki sakkos ene dawa ene hirdo ene lima potoji noaction fo gayni potoji muɗum o jowtowo koode ko haɗimo jooɗade sarama o wonda e sarama wooda ni ko dañƴon jiya beeluma on koye liggade nen o tawa kon koye liggade ala ka waɗnani kam e aduna koko mbimi ko tan sagu giɗo e sagu gañ yo Allah hokke sagu ma hokkuma nema aduna o e lakara nde tawno min sa nemi mi parini ko non neɗɗo ala huɓuɗo bismi wallahi mboɗo ñaagui Allah kadi ndisan hammudam oɗo nde wuurat o sella hawa arde jeewo makko o waɗan ɗum ko baɗanta kam ko amin duuɓi ɗiɗi fof maalede galle kesa e guine hoɗo niyeto duuɓi tati fof change nede galle kadi bon miñel a wayrani handude on sira yelam wonani feewi pourtant naani min jiwji seeɗa mi wi kam kanka presque ko ɗo une semaine inchallah parce que presque stage makko ko ɗo une semaine kono noon kadi bon mbiɗa yinno min personnellement mi yinno wadde anticipe di ɗum ɗoji makko ɗi seeɗa pour wara inchallah parce que normalement ɗo e balɗe ɗi walla balɗe tati komi jiɗde so ari o weltoto no wayi yidde mi yooɗi ko negge no fette ɓiyum ko noon a andi ɗum e sa yimɓe andi ɗiɗo temps il faut réaction ngaji mo jogui noon ɗi mberende ma haali kadi Allah neɗɗo jibinta ɗum wala ana min sinni sagam taw hande Mamadou wayi ko ɗum jiɗiri min ɗo sa yi ɗiɗo temps il faut mber lawo e dow makko sa yi ɗiɗo temps il faut mber lawo mber ɗum ɗo c'est tout simplement kay galle men to haade min eggude ñen garta ɗon tan ille mbarude wona ko gandumami ko non mais parce que kanum ka natta non wona question ɗum noon ele saga ele saga par ce que mum wonti probléme mo Mamadou ana majjande mbaymi horsindema rewi ɗum ko min ko tokor baba ko bawam inde mum donc firti gandanɗa hoore ma mi ko waɗata ko e ɗum ɗo jimo waɗi yaadani e responsabilité mo jogi donc noon woni yidde ɓiyum a faami ko artirde ɓiyum comme noon ene ɗum ɗe somi goppirimomo ni hen tan seɗen tawi to ay ɗum woni e kala e saaha ko kalnatmani sa tiski ko mbajotoɗa jomum yo ɓuuri hewde ko dukkata e dow hoore mum ay ko woni e hoore ma nde ko so wonde hoore makko kanko ɗum tagi wonko kalata jomum wawi yirude ni min babam yiɗa kam walla no haasidano kam walla hoɗum ɗum tagi toujours haaldata makko seese pamodiron taw wona dukduka e dam non mais kanko windi ko probléme o andi min hande so ko wanna ko so yi haw jooɗimo en wawi kanko no mbiɗani ko noon en wawi ni o jooɗo wima raw ko pawo joni o natti ɗum famde pawo mais wona haydara Amadou aɗa andi londe nde deeƴani dalƴat ma rufat ma heeli ɗum ɗo ko debbo aɗa ko jimmi andinde ko ceerno ɓuranima gandal yo waɗam ɗo yo wannam ɗo équipe nationale ɓiɓɓe e galle he nde pinmi fof mboɗi yettana men mi anama yiiti ko Allah rokkata tan mi mbiɗa fondirde ma nen te mbiɗa ɗiɗo haalaji ngal hakkude men aɗani mi mbiɗa ko musma a faami o finir komo taw a faami o jogui liggey mo an wona matiére ma fof en kaali ɗum en kalti hen a faami ɓesgu ko Allah rokkat te nen ka julɗo aɗa jaɓi Allah he joni heddanima ka rendideme Allah aha sabu mo inni ngel ɗo dewel a rendeme Allah holko yonni hakkude yiɗodirɓe holko reeni gilli ko gilli juuti jooɗi juɓɓi fof so mbeelu dañaka ɗon ɗin gilli aska gaccima ha luggi ɗi gubbima hen aɗani ko jinmi andindema ko ɓiɗɗo jinmi ko ɓiɓɓe jinmi tandiraɓe jinmi ɓiɗɗo nene ɓiɗɗo minen dokkata ɓiɗɗo minen emin celli haydara min gonda hen a faami heddi ko Allah suwa hoddiri ɗum tan ɗum jiɗi mbaɗa hakkille ma ganda ɗum ɗo Allah suwa hoddiri ɗum o Allah wawa hoddirande ɗum guurɗo tan wakkade sakkos mum ne finane dawa an hay to leeso ma to ni mboɗo huuli yo tan hokkuma haqqe ma sabu o haqqille mum fof woni koye dañal woni koye liggey
dañeerum kiseerum waaserum keseerum kala ko mbawɗa dañde ko wona ɓiɓɓe a dañani aɗa jimmi andindem ma seerimo tan ma ni kam nawli ko taariraɓe cohlum haala hewka noon mi yiɗa ɗum mi meeɗa sikkude kadi an koye programme mahde galle gonɗa saka eɗen geggo to galle eɗen garta non wonko jinnomi fammindema kanka so yii mbammi hen et puis kadi d'ailleurs ke gallo ga e hoore mum jinnomi ko mbiɗa ni ndeɓanten hen en tant que ko miñel arani par ce que au fond ko kayitaji ni mbaɗi ɗum ke indi miñel siriyela ke kayitaji ke indi kanko jeeyi gallo mbiɗa ni natane gallo tan ko so yii ɗum waɗi wiidemo mi noddimomi ni nane min jiwti o wi kam ko o heddiraka ɗo une semaine kono min ɗo une semaine on wawa ɗum fadde quoi déjà on komin puɗɗi yewtidde hen enen gadi e galle o ko enen jibinima sen gadima nadde e galle makko ɗum ko beelama makko kanko min mbeɗa andi miñel très bien siriyela machallah kono ko mbawmi tan yen pandini dow jaam siro yo mamadou yo enen yo allah taw ko enen jeeɗa mboɗo welti e gueɗe ma kala e saaha eɗen kalfodiri aduna woto allah hokku gañ sago ɗum mbawmi wiidema donc waɗa feere no mbirmami hen waɗa feere jewɗe inchallah parce que Mamadou mbimami ko tan ɗiɗo tawa fof mi wima kala ko jiɗɗa yo tan mboɗa hattane min jimmi tan yawata feere ɓernde ma ɓo mum no feewi caɗele gala inchallah essaye juuloyde seeɗa ewa yo allah ne on machallah wallahi ɓerdam nde ina ɓuuɓi oɗo gorko o serta e bettude min kala kono yono debbo o wanni kam min mbeɗa jogui ko mbassorimi e hakkude giƴiraɓam e kala e saaha mo waɗan kam ko gandanɗa hoore ma komi sikkani mi miijaki min noon mboɗo yetti allah fulɓe mbi so giƴi ɓuurima yumma ɓuuri ɗum debbo moƴƴo kono min mbimi so giƴi ɓuurima yumma ɓuuri ɗum gorko moƴƴo machallah ɓerdam nde no ɓuuɓi nene iɗɗum haqqille ma aɗa ɗo ɗum wona nawri ɗo cergal ga woto ɗum mandani pour mi jabademo ga a faami ñaagoɗen allah yimɓe juuɗo ñaago allah no hokkiri yimɓe ɓesgu min mbiɗa wawi ñagat ɗum allah ana wawi ñagat ɗum allah a faami kanta noon resde goɗɗo en walla nawligo walla serde ɗum ga jaake haalka ga a faami ɗum ñaaguimami te mi yiɗa haaldude mama settan haala min mi najat ni ko jinneji jahata e hoore men walla cuɓiɗa ko wonde hammadal dawdo walla ɓiɓɓe mumen so ɓooyi gonta hammadi dawdo o e tanumen min noon gacce daɓe ɓuuri gacce juuɗe min wonkomi yiɗa nananede wonkomi yiɗa yiyanede wonkomi yiɗa banda men jaltaɓe hande sinno ko sago taw taniraɓam lele koyɗam he kono galle mo ganduɗa hay wiide kay ɓuuri o galle yewtude hande hay genali ɓuuri o galle yewtude tawi noon cuɓiɗa komi yeewe mi maaya yeewede ma ya garta tawa mbiɗi maayi e oɗo galle ƴew ko ɓuuram ma mi metti famdemo de metti famdemo nena mo gandi hanko hande o mi natti famdemo de balle ɗo huuli aɗan tuka tan no anda ɗum ko woni mata yiɗa gonga nene ma hanki o kanko woni ɗo te ganda mboɗo wawi cuu mboɗo wawi ca mboɗo wawi cununun mboɗo wawi cananana so tawi noon ala ko mbawɗa an reglude min mboɗo jogui no banmi so allah jaaɓi so hawre welede allah kadi allah ke reglude ɗum ko ñagal allah tan woto rendinani allah oppam seete am oppam maymun kono mi wawa rokkude ma ko geno fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani it go bon mon fils sa yi hande noddumami ɗo jinmi ko joɗɗen d' abord jiwde d' abord avant ken puɗɗo e yewtere nde jimmi taw d' abord ko ya ƴeewayi ko jiɗa e gallo ko anno ema non kadi machallah c'est bien décoré te an ga des années 60 on ɗi affaire uji ganda ɗum papa donc minen narono e galle min pewande genre oɗo décoration gallo alani mahi ɗum holko mahi gallo en tout cas dal a wonni amin surprise min aminen jooɗi non a arani de miyam holko mahi gallo holko mahi ɗum mahi ɗum ko
liggade e jogade bon fond et beaucoup d'effort e entreprise mo goppanmamo holko waɗi ɗum tinnore hewde eyyi c'est ça ɗon jinnomi noon gara ko ɗon jinnomi jewtiden mbeɗa andi ɗiɗo dañen tawoji fof mayiyam yande min peut être aɗa wawi an e hoorema wiide a natti kam famde kono noon neɗɗo ko jiita ko ɗo henno ko kem wiide ko tan neɗɗo ko wawa dañde ko ɗum yiika par ce que neɗɗo ne waɗi gueɗe ɗiɗi ha gueɗe tati ɗum tan neɗɗo jeyi jeeyan hoore mum liggey ma mi liggotoɗa debbo ma e sukaɓe ma donc min mi liggima ha a ari an mbeɗen woppanma entreprise o mais min kala ko dañi bismillah yo won kono noon il faut ko paama gueɗel o yadata kadi à chaque fois mbeɗa wima noon liggey e fijirde yadata wodat hen tan ko goppuɗa min en fait mboɗon essaye wadde min aussi ko mbawmi kala ko jangguinoɗa ko mboɗon essaye pratique ɗum n'est ce pas oui parfois aussi mi mbiyoɗani rek genre donc famdirde et c'est pas évident entre min e ma wood certaine malentendiji par ce que no mbimamni rek min suis mon papa donc koye teppe ma tan ndewam dal kono noon min jinma gueɗel gotel chaque fois aɗa wiyam noon so tawi min ko gonka e teppam ndewɗa woppu fijirde ma toppitoɗa liggey ma woppu fijirde nde ɗo nde ndewɗa nde yadata ko mbatta ko kañum e liggey o yadata il faut ko jaɓa concentrate liggey ma d'accord ma chéri wonduɗa a wonani mbayanɗade wonani gandirnomani yeeso ma ngo wonko sawi ha heewi te an aɗa full wise walla koye won hunde wonkoye lawol ka ñebbi tawano wonkoye lawol Ingen nenam min sa yi kam tappa andu ɓe mi wonani e jam min ɓe nandi sukoy ɓe nande ñaamo yimɓe wasa ɓe kalta ko wona haala sira min de wimo an ɗiɗo tan jom a hawi kam trop hay heccanki o huccita hen wi kam ko min ñaami nenam min ñaami babam suko don jilugo ñamdem on goto keddeɗan joni defu mbeɗa ñaama sababum tan komi jibina en ɓe addani ɓe ɗegal joni metti dañde jam e ngal komi gamɓe metti jam dañde jam hay somi lelim joni miɗa antawa ɓingel nene woto yejjiti ɓiɗɗo ko allah rokkat so wimo ko ka sukuño ko an ñaami yumma e bama ɗum woto metti woto muusi saabu wonani ma par ce que an ka pijo ka jalowo kala to jiiɗa aɗan wertan yimɓe yeeso ma laabgo aɗa teddini yimɓe aɗa horsini ɗumen donc so wimo ɗum woto dérange ɓiɗɗo noon nde yonti fof arat ɓiɗɗo ko allah hokkat ɗum noon woto dérange so tawi ko ɗum tagma waadi ni change nangoɗo yesde mbiɗa yiitu ɗum mais min nak en tant que komi sehil ma mami waɗ foddam inchallah mami haalde mo sabu ɗum ɗo mi wawa ɓuppiti ɗum yiɓen wona sira so mi haalnima kino muusimi temi ko ñalla yam fof sino ko sagam to ko ɗum walatema mais hande mi jaaki tenere wodani baba wodani monum nanɗo ha fuuta so yimɓe nodda ɗum no hanni temi mi wowani woytade te wona ko waali suudu fof mbiya aɗa jamto ɗum te min hande so hunde muusi kam metti kam hamnimo somi haali tan firti ko muusi firti tan ko muusi en tout cas voilà c'est vous décevez pas inchallah so Allah lamɗo jaɓi mais concernant liggéey o tu sais min mbiɗi réalise beaucoup de trucs comme ko an bon machallah a waɗi tout ce qu'il faut ha hande mboɗon duwa totti kam responsabilité ji engagé certaines possibilité ji entreprise ma et pourquoi pas min décide dans peu de temps mi watta des autres entreprises
e ɗum mbaɗi hen des gens ganduɗa liggo min tous ces projets là nane hooram et puis mi serta e janngude ɗum c'est parce que investissement ne foti yaaji tu vois il faut yaaji parce que joni plusieurs reprises ganduɗa e plusieurs domaines là on peut gagner fami voilà min ɗum ɗo nane hakkilam ça fait beaucoup ça fait longtemps mbiyam mais bon avec le temps aussi mon ɓeyɗo fammindemo comment ça va se passer et tout parce que min comme je te signale ko pas min je suis ambitieux mais j'ai beaucoup de choses en tête hedro chaque hunde mbaɗa ɗum koye instant mum so tawi a jaɓi oui mi jaɓi à 100%. en tout cas min ko mbimami ko tan min mbimami ko ñande ko no mbiyatama affaire entreprise o ayi joni presque ma won presque hande 5 mois ede naari 6 mois min presque min fof goppel ɗum ke jungo makko min aussi mbaɗon waɗ de temps en temps jiita kam toon parce que affaire o fof ko décharge ɗum e jungo makko eyi donc min kam mbeɗa yiɗi kam j'aimerais bien ɗo e duuɓi 3 duuɓi 4 duuɓi 5 yimɓe jikkama moins kam yiɗɗa walla ɗo yimɓe gandanɗa hoorema changement ji goɗɗi hen e ɗum ɗo kadi ɗum wonko mbimami ɗum kadi won raison pour laquelle jiɗmi hannde yen jooɗo jewten par ce que ɗiɗo balɗe fof ana yii donc mbiɗa yiɗi an e hoorema essayer a jottade je tiens vraiment à te demander les excuses parce que je vois que dernièrement oɗo mbaɗa waɗa affaire kewɗe gandanɗa ça te plaît pas du tout et puis c'est pas normal tu vois min ɓe foti nanandema ala kulli haalin mais souvent kadi hakkille cukago walla je sais pas ça me tombe sur décide mais tu es mon père après tout parce que koye ma rek mbawmi confiade koye ma rek mbawmi foftade c'est donc je suis vraiment désolé en fait non ala probléme ay ko mbiyanmi ko ñam fof tan mbeɗa wima negguene fette ɓin ko wona jum so yi ɗiɗo temps uji fof mbeɗa waɗa no mbaɗten mbeɗa waɗni hen mbeɗa laawo e dow ma e tout siɗe jimma ko ya firtu ya won donc min koti a mbina e probléme koto ala hen waɗa fertinoɗa inchallah te mon père mais ay oɗo surprise mo mbaɗanɗa kam walla mbaɗanɗa famille o min aussi momi jofta mariama ko mbimami ɗo rek mo muñi cuurki heɓa ɗumɓe te mbeɗa andi an ka debbo aɗa yiɗi resede mbeɗa andi kadi aussi ka muñɗo sabu wona ko waale suudu ma fof ko ñalle suudu ma fof jaltina par ce que min mbeɗa anduma sabu minema en ɓoodi gila hanki taw hannde arani ɗum min mbeɗa andi ɗum très bien kono ko mbimami ko rek wata haɗa ñaamde wata haɗa yaɓuji jimmi mboyano mariam hanki heccenki mboyano pijannode jalo pijowne jalowo ha to jiɗa fof mariam nen signe ñiiƴi ko ɗen ñiiƴi jiɗmi yiide tanan ndiyamade yaltinnam ɗum ko ɗum cohlimi gaccano mbaɗa ni sabu mbeɗa andi amadou en yiɗma omo dari darde tinde e nder galle o ɗum min mbeɗa andi te mbeɗa andi kadi mo gére ɗum kadi min comme sehel ma mami waɗ foddam sehel sa yi hannde mi ƴetti ko ɓuri tidde hen mi haalima firti tan ko mbeɗa nanguma te ka ɓinena so cikila ko jeeyi ha neɗɗo ne wiya goɗɗo ko ɓi yummo andu tiiɗi ɗum tagi mbeɗa wasiyoma hoto haalan ɗum hay goto s'il vous plaît comme ñaguidema sabu allah hay goto tobjena ma chéri aɗa min kala ko musma ɗum woni ko musi kam min ko yidde walludema tan e andindeɓe wonde an a wona kutirguel a wona bariguel ladde e andindeɓe ka jibinaɗo so towi ɓe mbawa jaggudemo ka ɓi min mami daro darde yummo mi daro darde baba mi daro darde mawniraɗo ɗum min ko foddam mami waɗ wona haalanta hay goto ma chéri t'inquiète pas mais l'essentiel min mbima mami gére ɗum mami régule ɗum inchallah no jarani goji jarani goji jaru oyo ati mbatta a woyi tan no wayi ati mbatta ko jarani yimɓe ko jala aɗa andi an goji waddani ma mariam signal minde ma de macca mbatta ko ande miɗo wawi ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole
dole fima tawa hoitati gili pidima to ke gili kadi kirodana de